Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe yeɓoɓe chaîne men Pulaar Arab, on calminama, on juurama, on ñaganama Allah moƴƴere. Aɗa westi ngol woni lawol ma gadi ngol e yebde bindande amen, mbatta abonné chaîne he. Ngam bindande amen goɗɗe garoje ɗe mbawa yettade, ko noon si ko a jiɗɗo janngude Arab walla defte. Aɗa wawi jokkodirde e numéro amen WhatsApp peñowo ɗo noon. Garten ko e jokkol windande meɗen ha joni nahu e deftere meɗen Sharhul Kafrawi Al Ajrumi. En jangino al mubtada, hande jangaten ko aqsamul khabar. O wi aqsamul khabar woni pecce khabar. Aɗa andi so tawi neɗɗo haali fuɗɗorde haala ka, jofirde haala ka wodat. Wadde jofirde haala noon e Arab waɗi ko pecce. O wi wal khabaru qismani. Pecce khabar woni jofirde haala ko pecce ɗiɗi. Mufradun wa ghayru mufradin. Ko feccere nde ganduɗa ko telɗunde e feccere nde telɗani. Mufrad woni telɗunde, wa ghayru mufradin e nde telɗani. Hifal mufrad, sey ko feccere telnde nde, nahu ko wayno Zaydun qa'imun. Zayd ko dariɗo. Ay, nde feccere, oɗo khabar ko telɗo, mbiɗa ko Zaydun qa'imun. Qa'imun woni khabar o. Jiiɗen ɗo tan ko helmere wotere. Wa Zaydani qa'imani. Zaydaji ɗiɗi ɗi ko ɓe dariɓe. Ay, ɗon kadi ko mufrad. Ha joni ko ɗum mufrad. Wa Zayduna qa'imuna. Zayduji ɗiɗi ɗi, Zayduji kewal ngal, woni Zayduji hewɓe ɓe ko dariɓe. Waɗi ko Zaydun qa'imun e Zaydani qa'imani, Zayduna qa'imun. Ɗiɗo pecce mbiyete ko mufrad. Holko tagi ɗi woni mufrad? Ete sa wi Zaydun firti ko neɗɗo, Zaydu goto, sa wi Zaydan firti ko Zaydaji ɗiɗi, sa wi Zaydun firti ko tati fawi dow. Wadde holko tagi wiya ko ɗum mufrad, ko ɗum teelal, ɗum kay teelani. Sa wi ɗum wiya ko ɗum teelal, sabu ɗum wona jumla, ɗum wona shibhu jumla. Ɗum wona jumla, mufrad, khabar wona jumla, khabar o kadi wona shibhu jumla. Wadde so tawi khabar o wona jumla, kadi o wona shibhu jumla, wiyete ko mufrad. Hay sinno noon ismu o ko jamu walla ko mutanna. Ɗum waɗi Zaydun qa'imun, Zaydani qa'imani, az-Zayduna qa'imun, fof wiyete ko mufrad. So tawi noon ko wa ghayrul mufradi, ko ɗi telɗani ɗi, manam kabaruji ɗi telɗani ɗi ko arba'atun, arba'atu ashiya, manam ko pecce nayi, woni geɗe nayi. Ɗum wodi khabar mo ganduɗa wiyete ko al-jarru wal majrur. Mo feccere nde ganduɗa ko al-zarf. Al-jarru wal majrur wiyete ko shibhu jumla. Al-zarf wiyete ko shibhu jumla. Wal fi'lu ma'a fa'ilihi. Gollal wonde golliɗo ɗum. Wal mubtada ma'a khabarihi. Mubtada wonde kabaru muɗum. Ɗeɗe pecce nayi woni e nder pecce ɗe ganduɗa wona mufrad. Nahu qawlika, ko wayno konngol ma sa aɗa wiya Zaydun fiddaari. Zaydun fiddaari. Zaydu de, yimɓe keɗo, holko jiɗɗa haalde Zayd? Mbiya o mone galle he. Ɗum woni khabar o. Fiddaari woni khabar o. Wadde khabar o ɗo ko jarun wa majrur. Holko tagi waɗi jarun majrur? Sabu fi ko harfu jar, addaari ko majrurun bi fi. Wadde ɗo kanko ko khabar shibhu jumla. Kono noon so a wi Zaydun indak. Zaydun indak. Zaydu de ɗo ma ɗo woni. Ay. Ɗo indaka kañum ne ko khabar. Ko khabar, kanko ne ko shibhu jumla, sabu ko zarf. Inda ko zarf. Sa wi kadi wa Zaydun qama abuhu. Zaydu de bamum darima. Zaydun qama abuhu. Zaydun de bamakko darima. Ɗo khabar oɗo ko fi'il ma'a fa'ilihi. Qama kañum woni fi'il, abuhu kañum woni fa'il o. Wadde oɗo ko jumla. Ɗum waɗi woni khabar wonande Zayd. Sa wiyama Zayd, est ce que Zayd dari? Ala, wona Zayd dari, kono ko bamum Zaydu dari. Ɗum waɗi Zaydun qama abuhu. E Zaydun jariyatuhu zahiba. Mbiyam Zaydu de korɗo makko yehi. Ayi ɗo ko a mubtada ma khabarihi. A wi Zaydun. Joni mbiya jariyatuhu zahiba. Woni joom korɗo makko walla mbiya bobor makko ndi de yehi. Ɗo ko mubtada ma khabarihi. Ko mubtada jariyatu kañum woni mubtada, zahiba ɗum kañum woni khabar. Ayo, o wi noon wal khabaru, al waw, waw o ko harfu atfi wiyete. Awil isti'naf walla mbiya puɗɗitogol haala. Wal khabar, khabar o ko mubtada marfuun bi dammati zahira. Ko badrad rafu e damma peeñ. Qismani, qismani kañum ko khabarul mubtada, khabar mubtada mo ganduɗa marfuun bi rafu bil alif, alif. Niyabatan ngam lamtade. Ani damma, ga damma o, li annahu musanna, sabu ko musanna. Wan nun, nun o, e wodum ko lamta ani tanwin, a tanwin fil ismi mufrad, ɗo ne ismu mufrad. Ayo, wa al, al gonɗo fil khabar lil jins, o ko lil jins wiyete, faliza ɗum addan ma wiide sahha al ikhbar anhu bil musanna, habrirde ɗum e musanna. Aw anna al khabar, wala wona khabara ala hazfi mudafin, e momtede mudaf, mo ganduɗa taqdiruhu zu qismayn, ay joom pecce ɗiɗi. Fa hazful mudaf, Allah fa huzifa, ngan sangalon ɗum momta al mudaf, mudaf, wa uqima al mudaf ilayhi muqamahu. Mudaf ilayhi darna place muɗum. Ɗum ne kadi ne wawi hoddirede ɗon. O wi mufradun bir raf'i, ɗum ko badal. Min qismani, en jangir badal. Wa badalul marfu'i noon, badal marfu, marfu'un. Sabu badal kay tawabi o jeeya. O wi wa ghayru, ghayru kañum ne bir raf'i ma'tufun. Koko atfa ala mufrad e mufrad. Wal ma'tuf alal marfu'i noon, marfu'un. Kala fof ko atfa e ko raf'a, raf'ete. Wa ghayru, ghayru kañum ne mudaf. Mufradin mudafun ilayhi. Kañum ne majrurun bil kasra, koko jarrira kasra. Ya'ani ɗum firti ko annal khabara, ayna khabar o, min haythu huwa qismani. Sa nani wonde mo pecce ɗiɗi ɗe, tan e teskade khabar o, woodi ko qismun mufrad e qismun ghayru mufrad. Pecce mawɗe ɗe ko qismu mo ganduɗa ko mufrad, ko telɗuɗo, e qismu mo ganduɗa ghayru mufrad mo telɗa. O wi wal muradu bil mufrad huna, o wi ɗo noon ko muyaɗo e mufrad, ko ma laysa jumlatan wala shibhaha. Koko ganduɗa ɗum wona jumla, wala ɗum wona konngol, wala shibhaha kadi nandani e konngol. Woni ala harfu jar, ala zarf, ala fi'il, ala khabar, mubtada e khabar muɗum. So wiyama noon wa ghayrul mufrad huwa al jumlatu. Ghayru mufrad kañum woni jumla aw shibhuha, walla ko nandi e jumla. Wa mathala lil mufrad bi qawlihi, hokkiri yeru wonande mufrad e konngol makko ɗo wi fal mufradu. Al fa'u, fa o ko fa'ul fasiha wiyete. Li annaha, sabu fa o afsahat, laɓɓini, an jawabi sharti muqaddar, ga jabol shart mo ganduɗa koddiraɗo, wal mufrad. Mufrad kañum ne mubtada on marfu bi damma, ko mubtada mo ganduɗa mbaɗira rafu damma. Wa nahwu, nahwu kañum ne ko khabaru mubtada marfu on aidan. Kañum ne ko khabaru mubtada mo ganduɗa ko marfu bi dammati zahira, rafu iraɗo damma mo ganduɗa ko peeñɗo. Zaidun, Zaidu kañum mubtada, ko ɗum mubtada. Wa qa'imun khabaruhu. Qa'imun kañum woni khabar, maanaam Zaidu woni fuɗɗorde nde, qa'imun woni jofirde nde. Wa kazalika, hono noon kadi, az-zaidani qa'imani. O wi zaidani, fa zaidan ɗo mubtada on, ko mubtada mo ganduɗa marfu on mbaɗira rafu bil alif, alif. Niyabatan, sabu lamtade, ani damma, ga damma, li annahu, sabu kan musanna, ko musanna, zaidani qa'imani. Wa qa'imani khabaruhu marfu. Qa'iman kañum woni khabar muɗum mbaɗaɗo rafu. Aidan bil alifi, daf irade alif, li annahu musanna, sabu ko musanna. Wa zaiduna qa'imun, zaidu ɗi ko dariɗi. Fa zaidun mubtada on. Zaidu mubtada, wa qa'imun ko kañum woni khabar. Khabaruhu marfu'un, kulluha minhuma bil wawi. Kanƴe fof ɗe daf'ira ko waw. Az-zaidun rafu muɗum ko waw, qa'imun rafu muɗum ko waw. Li annahu, sabu kanko jam'u muzakkarin salimun. Ko jam'u ganduɗa muzakkar salim. Sa reni jam'u muzakkar salim, woni kala fof ko gasiri waw nun walla ya nun. Ko wayno zaidun, qa'imun. Fal khabar fi hadhihi al amsila, o wi khabar noon e ɗiɗo yeruji al thalathati tati, mufrad. Ko ɗi mufrad ɗi mbiyete, li annahu laysa jumlatan wala shibha. Sabu ɗi wona jumla, kadi ɗi wona nanduɗe e jumla. Wa dhakara ghayra al mufradi bi qawlihi. O jangtimo noon ko wona mufrad ko e konngol makko ɗo wi, wa ghayru al wawa ko harfu atfin, awil isti'naf walla puɗɗorgol haal. Ghayru kañum ko mubtada, marfuun bi damma. Wa ghayru mudaf, ghayru kañum mudaf, wal mufradi mudafun ilayhi, majruru bil kasrati. O wi arba'atu, arba'atu kañum ko khabarul mubtada'i marfuun bi damma. Ko khabar mo ganduɗa wonande mubtada, mbaɗira rafu damma. Wa arba'atu mudafun. Arba'a kañum woni mudaf. Ashiya'a mudafun ilayhi. Ashiya ko waɗa mudaf ilayhi, majrurun bil fathati noon. Kañum noon jarrira ko fatha, niyabatan anil kasra, ngam nomtade kasra. Li annahu ismu la yansarif, sabu ko ismu la yansarif. Wal mani'u lahu min as-sarf, haɗi mo, addani mo wonde ismu la yansarif, ko alifu ta'nithil mamduda. Ko alif ta'nith mamduda gonɗo hen, ay ashiya a. Al jarru badalun min arba'a. Ol jarru noon ko ɗum badal ga arba'a. Badalu ba'd min kulli, ko badal yogo noon e dental. Wa badalul marfu'i marfu'un, kala fof noon ko waɗira badal ko raf'a, kañum raf'ete. Wal majrur, majrur kañum ma'tufun alal jarri, koko atfa e jar. Wal ma'tuf alal marfu'i marfu'un, kala fof ko atfa e ko raf'a, raf'ete. Wa zarfu, zarfu kañum ma'tufun aidan, koko waɗa atf alal jarri e jarru ay, wal ma'tuf, ma'tuf alal marfu, wal ma'tuf alal marfu, kala fof ko atfa e ko raf'a, marfu raf'ete. O wino wal fi'lu ma'tufun aidan alal jar marfu bi damma. Fi'lu o kañum ko atfa e jar, kanko ne ko badal raf'u damma. Ma'a, ma'a o kañum ko zarfu makani. Ko zarfu makan, mo ganduɗa mansubun nasbirad ala zarfiya, wonde ma zarfu. Muta'alliqun, jowitiɗo bi mahdhufi e momtaɗo hal min al fi'l. Wa ma'a, ma'a kañum ne mudaf, ko mudaf. Wa fa'ilihi, fa'il makko ko mudafun ilayhi, majrurun bil kasra. Kañum ko waɗa jar kasra az-zahira peeñɗo. Wal fa'ilu mudaf, fa'il kañum ko mudaf, wal ha mudafun ilayhi. Ha kañum mudaf ilayhi mabniyun mahad alal kasra, kasra fi mahalli jar e place jar. Wal mubtada, mubtada, ma'tufun, ko waɗa atf aydan, alal jar, e jar. Marfu'un, raf'iraaɗo, bi dammatin zahira, e damma peeñ. In quri'a bil hamza, ɗum si janngiraa ko hamza. Aw muqaddar ala alif, in quri'a bil alif, walla taw hoddirte ɗon ko alif, si janngiraa ko alif. Al mubtada'u wal mubtada. Ma'a zarf, ma'a kañum ko zarfu makan. Mansubun ko ko nasba ala zarfiya e zarf muta'alliqun. So wiyaama zarfu noon, fantata ko huunde nde ngannduɗaa tindirta ko saha, maanaam jogi dari ko darnde saha, walla daro darnde nokku. O wi ɗo noon zarfu makan, ay ɗo ma'a o dari ɗo ko darnde nokku. Ɗum waɗi zarfu makan mansubun nasba ala zarfi e zarf. Muta'alliqun jowiti bi mahzufin mahzuf fi mahal nasb place nasb. Alal haali bil mubtada. Wa ma'a mudaf. Wa khabarihi mudafun ilayhi. Ma'a kañum ko mudaf, khabarihi mudafun ilayhi, majrurun bil kasr, kañum ko jarra kasr. Wa khabaru mudaf, wal ha mudafun ilayhi. Mabniyun mahid alal kasri kasr fi mahalli jar e place jar. Yani ɗum firti ko anna ghayral mufradi, ay ko wona mufrad, wa huwa al jumlatu, kañum woni jumla, wa shibhu, e ko nandi e mum, arba'atu ashiya, pecce nayi. Shay'an, ene hen geɗe ɗiɗi, fil jumlati, ake jumla, wa huma, kañum woni al fi'lu ma'a fa'ilihi. Fi'lu wonde fa'il mum, wal mubtada ma'a khabarihi, e mubtada wonde khabar muɗum. Wadde ko wiyete ghayru mufrad, ko ɗum jumla, ko nandi e muɗum. Hen geɗe ɗiɗi mbiyete ko jumla. Ko wayno so wayni al fi'lu ma'a fa'ilihi, yeru sa wi Zaydun qama abuhu, hono no adar misal o woni. Wal mubtada ma'a khabarihi, sa wi Zaydun jariyatuhu zahiba. Wa shay'ani fi shibhiha, e wodi ka geɗe ɗiɗi koye shibhi jumla wiyete. Wa huma al jarru ma'a majrurihi. Woni khabar mo ganduɗa waɗi ko harfu jar e majrur, wa zarf e zarf. Kono sa wi, on ɗo wi Zaydun fid dar, walla mbiya Zaydun indaka. Wa yushtaratu noon ina sarɗe fi hadayni e ɗiɗo yeruji ɗiɗi, walla ɗiɗo khabaruji ɗiɗi, an yakuna nde ɗe laatoto tammayni ko ɗi timmuɗi ɗiɗi. Wa huma allazani, si wiyama tammayni noon ko ɗi ganduɗa, yufhamu ina faame ma'nahuma, ma'naji majji, min ghayri tawaqqufin, ko alda e darade, ala muqaddarin, e ko hoddirte, mahdhufin, momtande. Wadde si wiyama tan shibhu ya taw ko, si tawi ɗum haalama tan mana o gasi famede. O wi noon, fala yajuzu, dagatako, an yaqa al jarru wal majruru khabaran fi nahwi Zaydun bika. O wi dagatako nde jar e majrur gonata khabar, ko wayno fi nahwi Zaydun bika. Aɗa andi Zaydun ko mubtada, bika ko jar e majrur. Kono noon ɗo ala ko pamɗen ɗo, sabu wonko ɗum yowiti goɗɗum. Li tawaqqufihi, sabu yowitade ɗum ala muqaddarin mahzufin, e hunde hoddirande momtande. Bo huwa wasiqun bika. Ay. Woni Zaydun nde ina hoolima. Wasiqun bika. Masalan, yeru. Wadde salta mbiya Zaydun bika. Sa Zaydun bika en pamata ko holko haala ɗon ko. A wiyatake tan shibhu jumla tan gadda bika. Ɗum wona jumla mufid, sa en pamano ɗon haydara. Kono noon sa wi Zaydun de wasiqun bika, omo hoolima. Masalan, ɗum ene wawi famede, ɗum wiyete khabar. Wadde wala bi zarfi, kay zarfu kadi yato si haalama ene gasa famede. Sa wi irjo fi qawlika Zaydun amsi. A wi Zaydun, a wi amsi. Aɗa andi Zaydun ko mubtada. Amsi ko zarf. Kono noon est ce que wonko famaɗo? Haydara famaka ɗo. Zaydu tan amsi. Zaydu tan hanki. Zaydu hanki. Holko woni hanki? Ko kawno? Ay. Sabu ɗo ɗum wiyetake khabar, wiyetake jumla mufida. Li tawaqqufihi, sabu yowitaade ɗum, ala muqaddarin mahzuf, e muqaddar mo ngannduɗaa momtaaɗo, wa huwa, ko ɗum woni zahibun ams. Sa wi Zeydun de zahibun amsi, Zeydu hanki yehiino, ayo, ɗum faamaama. O wi, "Summa massala lishay'ayni shabihayni bil jumlati bi qawlihi." Caggal ɗum o addi yeru e geɗe ɗiɗi nanduɗe e jumla. Nahwu qawlika Zaydun fi daari. Ay Zaydun fi daari. Wa fi i'rab nahwu qawlika ma taqaddama. O wi sen njiɗaɗo i'rab noon, hono ko kalɗen ko ardi ko noon. Wa Zaydun kañum mubtada o, fi daari jaaru majrur. Ko ɗum jaare majrur, muta'alliqun jowiti bi mahzufin e momtaande, taqdiru hoddirte ɗon ko ka'inun. Aw istaqarra fi daari, walla ñiiɓi e galle he. Wa haza, ɗum ɗo noon misalul jarri, ko ɗum misal wonande jar ma majrurihi e majrur muɗum. Wa massala lil zarfi bi qawlihi, o addi yeru wonande konngol makko, wa Zaydun indaka. Wa i'rabuhu, i'rab muɗum, al wawu ko harfu atfin. Wawu wiyete ko harfu atf, wa Zaydun, Zayd kañum no mubtada, kono mubtada marfu'un, baɗira rafa bil dammati damma. Wa inda, inda kañum ko zarfu makan wiyete. Mansubun ala zarfi, ko nasba e zarf, muta'alliqun yowiti bi mahzufin mahzuf, khabar mubtada. Wa taqdiru hoddirte ɗon noon ka'inun, aw istaqarra indaka. Wa inda mudaf, wal kaf mudaf ilayhi mabni ala fath fi mahall jar. Kaf o ɗo ko mahaɗe fatha e place jar, sabu ko mudaf. Mudafun ilayhi woni ɗo. Eno, wa innama kana al jarru ma'a majrurihi. Sa yi noon jar wondiɗe e majrur muɗum, wa zarf e zarf, ko shabihayni sabu nandude ɗi, bil jumlati jumla. Li annahu sabu ɗum, in quddira al mahzufu, so hoddirama wonde ko momta ɗon ko fi'lan, ko ɗum fi'il. Maho ko ene istaqarra ñiiɓi. Kana min qabilil ikhbari bil jumla. Ɗum wona e wayno ka kabrirɗo ɗum e jumla ni. Wa in kana isman noon, sey kadi ko ɗum ismi mufradan mo ganduɗa telɗo. Nahu ko ene ka'inun, kana min qibali ikhbari bil mufrad. Wayno ka kabrirɗo ɗum e mufrad ni. Fa kana akhizan tarafa min al mufrad. Wadde ɗon ɗum ƴette hen caɓal e mufrad, wa tarafa min al jumla, e caɓal e jumla. Falidha, ko sababu nde ɗum kana shabihan ɗum nandi bil jumla e jumla, wa shabihan kadi ɗum nandi bil mufrad e mufrad. Wadde noon fo huzifa zalika, ɗum momta min babil iktifa e damal yondinade tan. Wal awla noon ko ɓuri hande wiyede ko taqdiruhu hoddirede ɗum fi hazaini ɗeɗe geɗe ɗiɗi, mufrad ko mufrad. Li annahu al aslu, sabu kañum woni lasli o. Wa in kana yasihhu noon, hayso ene sella taqdiruhu hoddirde ɗum jumla tan jumla. Khilafan liman mana'ahu, ngam luurde e on kaɗɗo ɗum hoddirede e jumla ni. Wa mathala lishay'ayni noon, mathala o hokkiri misaluji lishay'ayni ɗen ma geɗe ɗiɗi, alladhina no ɗen fil jumlati gonɗe jumla bi qawli konngol makko, wa zaydun qama abuhu. Wa i'rabuhu, sawa ɗum i'rab mbiyata ko al wawu harfu atfin. Wa zaydun, zaydo mubtada'un ko mubtada, marfu'un baɗɗo harfu bil ibtida puɗɗoro ko. Wa qama, qama kañum ko fi'lun madin, fi'lu madi. Abuhu fa'ilun marfu'un, fa'ilun ganduɗa marfu bil wawi baɗɗo harfu waw, niyabatan sabu lamtade en damma ga damma o. Li annahu sabu kanko min asma'il khamsa, o jeeya koye isma'ul khams. Wa abu mudaf, wal ha'u mudafun ilayhi, mabniyun mahid ala dammi, damma fi mahalli jar, place jar. Wal jumlatu jumla min al fi'li wal fa'il, fi'lu fa'il fi mahalli raf'in, kanjum fof ɗum woni koye place raf, khabaru mubtada, khabar wonande mubtada, wa huwa zayd, kañum woni zayd. Wadde wal qa'idatu, tongore nde, walla dosgal ngal wiyata ko, Annal khabara iza waqa'a jumlatan la budda lahu min rabidin yarbituhu bil mubtada'i. Ayi, khabar, so ɗum woni jumla, alay sago ɗum daña ɓoggol ngol ina jokkondira ɗum e fuɗɗorde nde, woni e mubtada o. Alay sago wooda ko jokkondira e mubtada o. War rabit huna noon, ɓoggol jokkingol, walla ɓoggol jokkotirngol jumla e khabar o ko alha'u min abuhu, ko ha gonɗe abuhu. Wa haza no ɗum ɗo noon, misalun, ko ɗum yeru lil jumlatil murakkab, woni jumla murakkab, min fi'lin wa fa'il, baɗɗo fi'il e fa'il. Wa mathala lil jumlatil murakkabati min mubtada'in wa khabar, o hokkiri yeru kadi jumla mo ngannduɗaa koko waɗɗondiri fi'il e fa'il. Wa mathala bi qawlihi wa zaydun jariyatuhu zahibatun. Wa i'rabuhu, so waɗum i'rab, i'rab al waw, waw harfu atfin, ko ɗum harfu atf. Zaydun o ko mubtada marfu bil ibtida. Wa jariyatuhu mubtada on thani, ko ɗum mubtada thani marfu, baɗɗo rafu bil ibtida e puɗɗorgol. Wa jariyatu, jariyatu kañum mudafun, ko mudaf, wal ha, ha mudafun ilayhi mabniun ala dammi fi mahalli jarri. Wa zahibatun, zahiba khabarul mubtada, kañum khabarul mubtada thani ɗimmijo. Wal jumlatu, jumla min al mubtada thani, e mubtada ɗimmijo, wa khabaru, khabar muɗum fi mahalli raf'in, kay place rafu khabar mubtada, khabar mubtada mo ganduɗa al awwal gadiɗo, wo huwa kañum Zayd, kañum woni Zayd. War rabit, ay ko jokkitiri baynahuma hakkunde majji, al ha, ɓoggol ngol ko al ha jokkitiri ɗi, min jariyatuhu, ay ha gonɗo e jariyatuhu. Woni zahibatun wa hiya jumlatun sughra, kañum wiyete jumla tokooso. Li kawniha, sabu wondemo, waqa'at, o yani khabar, woni khabar, an ghayriha, gatana makko. Wa jumlatu zaydun jarirun zahibatun, jariyatuhu zahibatun, bi tamamiha, timmal mum, kañum wiyete jumlatun kubra, jumla mawɗo. Li kawnil khabar, sababu no wonde khabar o waqa'a fiha jumla, ari hen ko ina woni jumla. Li anna al jumlata sughra, jumla tokooso, hiya ma waqa'at khabaran an ghayriha, koko ari ɗum woni khabar e ko wona tana mum. Wal kubra noon, ma kana khabaru fiha jumla, ko ganduɗa khabar o ko jumla ari hen. Wadde noon, wa kadhalika, hono al qawlu fi zaydun qama abuhu, Zaydun bamum darima. Wa amma idha kana khabar mufrad, si noon khabar o ko mufrad, nahu ko wayno zaydun qa'imun, Zayd ko dari, ɗon fala yuqalu, wiyantake lil jumlati, jumla o fihi muɗum sughra wala kubra, wiyata ko jumla gonɗo hen o ko jumla tokooso sughra, walla ko jumla mawɗo kubra. Aywa, hande ɗum wonno windande meɗen, kala hen mo ɗum waɗani nafoore, wawi wadde abonné chaîne he, nelda ɗum bandiraɓe ma, ha to jinɓe hen kala. So wi kadi ka jiɗɗo janngude defte walla arab, aɗa wawi jokkodirde e numéro amen WhatsApp peñowo ɗo no. Ha gongol ngaran e babul awamil dakhila al mubtada wal khabar. En jangini mubtada, en jangi khabar. Joni ɗum woodi geɗe goɗɗe ɗe ganduɗa kadi nattodirta e nder mubtada e khabar. Ɗen ma en ngar e janngude ɗum inchallah, bennde ɗe men garooje. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.